Amma anndi na, woodi ha moodiɓɓe woni. A ɗo nana waaju moodibbo Marwa ɗo? Man ka an ka to aɗo volo hunde ni aɗo janna goɗɗo tan. Modibbo je Hamma Kulo ɗo ni a meeɗay nanugo waaju maako na? Aɗo volo woni min haala Marwa waay. Hamma Kulo fu modibbo ɗon na? A'a, hatturu fu modibbo ɗon. An kam mun ham yerbine je modibbo Belel ɗo. A yerbo min ba ham yerbine je modibbo je Hapitowa ɗo. Wato kai, baba ɗo wato o ɗo mari andal on, a andina to o ɗo waaja ɗo. A andina wato bana to ɓe maɓɓiti ngaadi mon, ɓe ɗo waatina ma. Baba ɗo mari andal ha wulni. A andina, a ɗon nana modibbo je ha Nigeria ɗo na? A meeɗa nanugo waaju maako na? Kai, kanjum kam. To accu ham yerbana ma jotta ɗo a nana. Amma a andina, ko a yerbini am kanjum kam, modibbo ɗo kam, o ɓurata modibbo Turwa ɗo. A meeɗay nanugo waaju maako. An accu ham yerbina ma de. Kai, himɓe ɗo ɓe ɗo mari andal. Mi wiyo, jama'a, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yimɓe onon golan bana ni. Yimɓe onon golan Islama de kan hunde feere na jama'a. Islama de laawol gootel de. Malam Bukar. Islama daro de, Islama de joyi de ma joyi de joyi. Hadisi be Alquran de kanjum pat minin tokki de. Amma mallim de kaza, mallim de kaza jama'a. Jotta onon ma, mi yemini, fardu aini mon onon nanda. Ballantana fardu kafaya. Andi ɗume fardu aini na? Na ɓe yerbintam waaju may. Subhanallah, yo an ka andi fardu kifaya. Malam Bukar man kan na andi miɗo debriya be honde ma on waay. Yo wona nanda ko ɗume jenda hawra yimɓe kaza, ni kaza, ni kaza. Wonan kam tefa je wonan tokki tokka, kalas. Malam Bukar na ɓeɗo explique himɓe, himɓe ɗo faama on. Explique ɗume wakkati ma je a jula ha julurde ɓaawo liman, kalas. A rondi deftere ma ya janga, a heftan gonga. A yiɗi a faama gonga kam, an ma sey janga. To Malam Bukar deftere ɗume be ɗume on haani himɓe janga kam? Bana an kam a heɓa kawaidi sallatin. A wato ndikka yo mi anda haala may ɗo. Yawwa, a heɓa kawaidi sallat. Je haala jula jula. A heɓa. Wato kanjum ko to mi janga ni explication may pat ɗon ha nder may. A heɓan. A ɗo ko ɓe nana jangirde. An ma tefa Alqur'anul Karim janga anda ɗume ɗume. Malam min kam je téléphone am ɗo heyi dey. Ngam waaju may pat ɓe ɗo yerbina mi ha ɗo ni. Yo kal. Amma sey a janga kam. A jangay kam ya yema. To non Malam Bukar kanjum man ɓe ɗo explique min na waay. Explique ɗume jotta wonan holan. Modibbo gotel ni wonan bende mon yiɗi wala. Yo modibbo ka yiɗi ɗume ko Allah yecci, annabiijo Allah yecci kanjum a tokkan. Amma wonan ha bende kam waɗi yiɗi modibbo ɗo, a Garwa, a Mokolo, a kaza kaza, de pat mere. Amma a andi no waay. Haala Malam Bukar ɗo gonga kam. Himɓe ɗo janga, ɓe ɗo mari andal, enen kam wala ni, en jangata ni, en tefata ko bo jangugo ka ɗo kam nafay waay. Wonan jooɗi berna tan ha fattude, wonan kaza, wonan kaza, hakkunde mon nasta bernde mere. Kay Malam Bukar haala ma ɗo wari fistini min ko o mi ɓangal min warta jangirde. O wi baba ɗo kam mallum min yetti min hunde ɗo. Man bo mi yejjiti, o wiyam yo baba ɗume on ɗo, mi wiya o emu dada ma.